Jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, kiñiral jamma bela. En garti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnuɗen e dow mum, gurdam ceerno Souleymany Baal. Tawi eɗen ƴeewa ɗo haalde woɗɓe kadi ko kaali e ceerno Souleymany Baal ha tengti Cheikh Moussa Camara mo Kangal. Tawi ɗo o haalata ɗo ko haare ceerno Souleymany Baal wondude e jawɓe Jambo kabno e lamtoro. Wiya andu noon Allah waddino jawɓe Jambo naɓe ɓen ko jah jettere kamɓe fof ɓe ɗofti ceerno Souleymany Baal ɓe goni e less jimandi mum. Saabino ɗum noon ko ceerno Boubou Kasum woni ne joguino ɓiɓɓe 12 tawi ɓen fof ko haabiseɓe Qur'ana. De ceerno Boubou Kasum noon jebbili ceerno Souleymany Baal yimɓe makko de jebbili ceerno Souleymany Baal, kamɓe mballimo habde e lamtoro on ko sal yettere. Aduna hare nde noon ko debbo goto mo gandanɗa joom galle mum en maayi, en wondi suhaaɓe mum aliyatimeɓe. Waɗi saaha debbo o yeehi wuro woto ne wiye Njajeer. Wuro ngo woni ko koye waalo, woni ko hakkunde Rosso e Saint-Louis. O yeehi ron noon ngam sodoyde bagi o ko sodani suhaaɓe makko. Simo on saaha on bagi alano e Fuuta, ko toon tan tawireno toon to Njajeer to. Nden o soodi bagi o gasni mo e lawol hodde, yimɓe lamtoro paddimo kefti bagi o. Nden ɓe kefti bagi makko, debbo ñaagi ceerno Souleymany Baal yo wallu ɗum. Sibo mo andi ceerno Souleymany Baal ko jurumdeɗo kadi ko ɓaɓotoɗo ñoolaɓe. Ceerno Souleymany Baal yeehi ñaagi lamtoro yo tinno hokkira debbo bagi mum. Lamtoro sali. Ceerno Souleymany Baal kadi ñaagimo ɗimmol o sali. Ceerno Souleymany Baal ñaagimo tarɓol o sali. O heɓɓi kanko lamtoro o wi o almude wondi ko humɗide. Kanko yiɗi hay ko tunnude en ko ñamnoɗen ko. Ni woni noon o nelde arme yo ya waroyo walla jaggoye ceerno Souleymany Baal. Ceerno Souleymany Baal noon ñaagi ballal jawɓe Jambo naɓe. Armeji maɓɓe potti to wiire Kole Guédiaye. On nokku woni ko hakkunde Boode e Duɗal. Ceerno Souleymany Baal e yimɓe mum hooli ñande hen. Arme lamtoro foola. Lamtoro noon yeehi ñaagoyi ballal to Mouhamadou Al Habib mo Trarza, on wallimo e arme mawɗo. Arme jawɓe Jambo wondude ceerno Souleymany Baal hoola ñande hen. Ceerno Souleymany Baal e jawɓe Jambo fof ndiwa e toro ɓe paari Fuuta. Ceerno Souleymany Baal oɗoyi ko ɓillu tawi o yiɗino hoɗoyde jaabo. Wiyama nden haade wiyeteno ko signe ko ɓooyi. Sibo maaɓe ɓe ene kewno ñande hen, pucci kewɗi kadi maayi ene ceeñi ñiiɗe. Woɓɓe mbi ko Songo Ɓooyi. Wiyama ko Songo Ɓooyi ko inde nokku mo gandanɗa ko ene tawe toon Tamoroje Agnam Tongel. Koye on nokku ene gasa walde nde wanno. Jawɓe Jambo nangirno ceerno Souleymany Baal ko sababude ceerno Boubou Kasum.
ina gasa kadi tawi o yehino jambo hande ɓe nangodirno e lamtoɗo. ina gasa kadi ɓeydi jokkodiral maɓɓe kamɓe jawɓe jambo naɓe ɓe e ceerno Souleymani Bal koɓe jiiɗi suudu woturu ko. sibu ceerno Souleymani Bal jeeya koye waɗaɓe e jawɓe mbaadi kono suudu woturu ni. kamɓe fof ɓe konno ko Muritani to wiyete hoore wendu, ko toon tawate haasu walla aasu deydanen mbiyat ɗum ko asayi, toon woni hoɗorde maɓɓe adidi. ɗeɗo gole fof noon mbiyama mbanno ko toon rewo toon to Muritani, so wona kole Kejayi e nokku goɗɗo, ko toon ɗe mbanno ko adi kayde safalɓe ndiwataɓe e jambo e ndiwataɓe toon e Muritani e haaɓe ndiwe e jambo fatude e Fuuta, ko Allah noon ɓuuri andude. ceerno Boubou Kasum ko kañum woni bamum ceerno Alassane Diawo, on jeeya koye Cegesnaɓe. ko kanko korisno windande jorgal calaga binduno e alwal mum. jorgal calaga ina farnino sibo wawde mum ɓurano. ko ɗum waɗi kala ɗo nani gandu ina haale yahantu mum sibu makko wawde ɓurano woni zirgodirde mum mo windanno hizib fof hande deftere nde joofi. kono kala no addirno windande makko no windirno ni ko noon windande nde hodirte, tawi ala caati ɗum, ala leppinɗo alwal makko. ɗum saabi o inniri hoore makko jorgal calaga. ɗum firti alwal ngal no ardiri ene leppi fof ko noon ngal hotirta, tawi hay goto leppinani ngal. ha noon nde o nani ceerno Alassane Diawo jeeyaɗo to jambo, o yeehi to mum o windi hizib ɓurano. ceerno Alassane Diawo ndaari tawi ene waɗi joomu o saahi ɗum. gila nden watti wiyede jorgal calaga leppi to jambo, ko Allah noon ɓuri andude. jorgal calaga yettode mum wonno ko kebbi. omo jogino baadiko to calaga ɗo e on tuma sahande deftere nde windere nde ene wiye Alpha Bocar. jorgal calaga ene wawi tawi woppani ɓesgu, ko Allah noon ɓuri andude. Cheikh Moussa wima kadi ya andu noon jawɓe hoɗɓe e Fuuta ɓe fof konno ko jambo to toroto. caggal nde ɓe gummi toon noon ɓe garti ɓe koɗi koɓɓillo, ɓe goni e remde e leyɗele ɗe satigi rokkuno Alhaji Lamin Kane. ceerno Fodiya on ko ɓi Alhaji Lamin, on nde arti nde hoddino maɓɓe toon e dow deejre, tawi caɗele fof mbaɗani, kadi o heɓtani leyɗele ɗe, tawno leyɗele ɗe ne jaaji kamɓe fof eɓe ene yoniɓe. galle ceerno Souleymani Bal e woyndu mum ene tawe koɓɓillo ha ɗo gonɗen, heediri ko banggue funnague. hay genale maɓɓe ina tawe toon kamɓe asonaɓe, ene wiye genale aso walla mati jeeya koye kolaɗe ɗe satigi rokkuno Alhaji Lamin ɗe. kolaɗe ɗe ko ni lelori, ene woodi mati funnague e mati hirnague e jalluɓe, guduri e delew. ɗen leyɗele goniri ko hakkunde korɗo dugi e layru sabbudu, en kalin ɗum. ene woodi kadi jawɓe koɓɓillo he yettateɓe Ba, ɓen gaskirin toon jiidi koye ceerno Souleymani Bal.
Allah noon ɓuri andude. mi nani kadi to boode to ene woodi toon suudu woturu yetteteɓe bal. ya andu noon kadi ko deniyankoɓe gaddi ɓetirgal muudo hormo ngo e dow fuutankoɓe. ɗum noon ko kareli maɓɓe e beydani en hono safalɓe. Samba Gela Jeegi o fodinino beydani en o wi so tawi on balli kam hami fooli konko Bou Moussa mami rokku on muudo fof kala neɗɗo e kala hitande. wiyama ko muuɗi 20 kala neɗɗo e kala hitande. konko Bou Moussa ne fodinino safalɓe ko way noon so tawi ɓe ballimo haw fooli Samba Gela Jeegi. wiyama ko ni muudo horma ardi e men, ko Allah noon ɓuri andude. wiyama gonɗon muudo ngoɓe pawno e fuutankoɓe eɓe payi ɗum e debbo e gorko, mawɗo e suho, laabi 2 e kala hitande, kala coñal jeeri e kala coñal waalo. kamɓe safalɓe noon eɓe pecci e nanngugol muudo hormo ngo e diiwanuji. so tawi ko diiwan waalo o ko Trarza naaɓe, Amir Trarza ko ɓen ƴeftata. diiwan Fuutoro ko Wuldu Alpha, ɓen jiya koye Awlad Seyid, koye Emir di Brakna ko ɓen ƴeftata toon. diwan Law ƴeftata toon ko Wuldu Hammeyad, ɓen jiya koye Awlad Nogmas, Amirat di Brakna ha hande. so tawi ko diwan yirlaɓe heddiyaɓe ƴeftata toon ko Wuldu Nasir, ɓen jiya koye Awlad Aliyan. diwan Bosoye ko Ahil Heyba, ha hande koye yimɓe Brakna naɓe. diwan Ngenar ha hayrankoɓe en ha Kara Horo en, ɓen ko Litama naɓe, ɓen kadi jiya koye Brakna. Cheikh Moussa wi haalnimi ɗum ɗo noon ko Demba Gelaajo, kono woni Demba Wul Gelaajo, on ko chef Litama. ceerno Souleymani Bal nde hoɗi koɓɓillo nde fuɗɗi wadde jilluji makko e nder leydi ndi. omo wiya fuutankoɓe ɓe cuɓo almami munen tawi ko gando, tawi kadi ha hande ko jaltinoɓe e kalifandi deniyankoɓe e safalɓe, guittanoɓe muudo hormo, kelanoɓe muudo hormo. fuutankoɓe keɓɓiro mbiyamo minen kay so tawi min dañi kollowo min lawol, ballowo min e helande min ngoɗo muudo hormo, mamin ndewe joomum. ceerno Souleymani Bal ha hen korol e jilluji makko ɗi waɗata e nder guure ɗe, haw ari e woru wuro o tawi safalɓe ɓe ene ngari sermirade muudo hormo. tawi noon eɓe mbayli muudo adantewo ngo eɓe canji ɗum. ceerno Souleymani Bal wi yoɓe gartu e ɓettirgal gadantewo ngal, ɓe cali. ɓe mbimo ni yo woppu ko haalata ko, so woppani koɓe waroɓe mo, woni e dijade mo e bulɓinde mo. kono ceerno Souleymani Bal ko jambaro, ko pelliɗo kadi mo anani mo hulata, ni woni o difti ɓetirgal ngal o tappi ɗum goto e safalɓe ɓe. ɗon tan hoore mum heeli ko
maayde rewi hen ni woni hare ari hakkunde maɓɓe e safalɓe ɓe fooliɓe walla ɓe pooliɓe safalɓe ɓe ñande hen nde tawno safalɓe ɓe kewani no feewi kadi garno tan ko ɓedde gardano haare ni woni safalɓe dannoɓe e walde nde en jeehi kañumen pewniroyi ƴewde kaɓɓirɗe goɗɗe no gartiri jofto ceerno Souleymani Ball ene wiya kadi fuutankoɓe so tawi on dañi perando on lawol mawde ndew hen gande mi ferani on lawol beele oɗon taƴa ɓogge jimadi safalɓe diiniyankoɓe mbiɗe ñaagui de jokka hen e yettude Allah towɗo e jardemo ma ɗum renen ni woni safalɓe ɓe keeɓi gari jani e mabɓe bettiɓe sara cilol ɗo ɓe mbaddi ron garmi ngara ñande hen ɓe pooli fuutankoɓe kono fuutankoɓe ɓe jebbilana e poolgo ngu eɓe jokki habtade ha ɓe polti safalɓe ɓe ɓe ndiwiɓe haaɓe jaltiniɓe dande maayo ngo kala koye nden walde goto e liiduɓe lamornoɓe ciloño warno ceerno wi en keɓani andude inde makko kono inde makko ko Mamoudou Ali Racine safalɓe ɓe ɓen ɗon jeeyno koye suudu litama rak ɗum woni fori ɓen adanɓe ɓe ko ɓen safalɓe jeeyno koye suudu litama rak ɗum woni fori e Pulaar kono ko el hayba riwiɓe toon ko kamɓe goni ragga sayboɓe koye lamɓe mabɓe ɓurɓe dowlude litama on ɗon diiwaan ko kamɓe joguino ɗum ko kamɓe ni jogori waroyde ceerno Souleymani Ball ceerno Souleymani Ball wi fuutankoɓe yo tawoy safalɓe ɓe ha nder fori ɓe mbatta wadde ɓe toon attaqué ɓe mbatta yande e mabɓe beele safalɓe ɓe ina ɗamtino wiide ina garta ga pour namdade muɗum holmo eko way noon ceerno Souleymani Ball kala nde hamno e safalɓe ɓe o folannoɓe tan nde tawno eɓe kulnomo no feewi ceerno Souleymani Ball kanko tan goto omo haɓetono tawi o jillani hen hay goto omo hewno kadi wasiyade yimɓe makko ɓe o wiyaɓe tinni muñe sabu battane muñal fof o polu heewi lomtade ceerno Souleymani Ball ene hewno wasiyade ɓe omo hewno wiide mi anda so tawi komi jogorɗo mayde e ndeɗo walde kono kala nde maymi lomtinay caggalam almami gando luuɗo kulɗo Allah on mo ganduɗa ala ko ɓe yiɗi e jawdi aduna so tawi noon on jii omono ɓeydo to banggue dañal guittemo kebte jawdi ndi so salima kaɓe e makko diwemo jaltinommo fuuta woto wiide omo adda fitina woto kadi ha hande o wiide omo watta ɗum laamu rona rondi lomtinemo goɗɗo
tawi koye ɓen ɓe nganndanɗaa hoore makko joom ganndal en, ɓen ɓe nganndanɗaa hoore makko joom gollal en, e kala hinde nde waawi jeeyde. Oto ngoppee laamu ngu e suudu wooturu walla e hinde wootere. O wii haa hannde kanko ceerno Souleymany Baal yo won tan yataw ko ganndo mbawɗo kattanɗo, tawi kadi ko kaɗoowo yimɓe mum warde sukaaɓe walla nayeeɓe ɓe ngalaa sembe. Oto koyne rewɓe, oto mbari ɗumen, son mbaɗi ɗum on mbaɗi ko ɓuri bonde. on sahaa nde fuutankooɓe ɗoftinoo ɗiɗo sarɗiiji ɗi ceerno Souleymany Baal haalanooɓe ɗi, on sahaa nde ɓe kaɓii sapalɓe fof ɓe koolanno ɗumen. ceerno Souleymany Baal haa heen gootol e kareeli maɓɓe ɗi o jooɗii tan haw yii debbo cafaato ina ɓuuri. O woyi, o wii ya aan Allah, ya jeyam hannde. ɗon e ɗon Allah tan anndi to ngal gaawal ummiri. O fiya gaawal kanko ceerno Souleymany Baal. O ɗon hooti joomiiko to wiyetee Fori e nokku ɗo wiyetee Jeeril Tumbere. Ko ɗon yanaande makko woni. Safalɓe ɓe hankadi ngoppi yande e fuutankooɓe. Ya an Allah, ya an joomi amen, ya yaafu min njaafoɗaa ceerno Souleymany Baal. Yo Allah wele en wele ceerno Souleymany Baal. Wiyaama gardugol makko duumiima haa e duuɓi 2 walla duuɓi 3 mo ardi fuutankooɓe. Ko Allah noon ɓuri anndude. Ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe, mataw ko ɗo katten ngurdam ceerno Souleymany Baal. Allah jaarama on jaarama.